Fulɓe Afrika, takkusaan yoni to Hayre Mbaara, to Hayre Golleera, to Kasga, to Babaɓe, to Ŋorel, to Ceenel, to Kaaƴe Pawe. Ko on takkusaan juula haa e nder galle Ceerno Abdoulaye Dia to Ɓogge. Kabaruuji men e ɗemngal Pulaar, e ngardindi kabaruuji men, ma en puɗɗoro leydi Mauritanie, kaalen noon e oɗo accident musɗo baɗɗo tigi e laawol hakkunde Akjoujt e Nouakchott. Ma en kaal kadi e oɗo biyeteeɗo Dia El Hadji Ibrahima, cuɓaaɗo kay e oɗo sahaa yo won koolaaɗo kuuɓal, taw ko ndeɗo, ɓeɗo, taw yo won koolaaɗo kuuɓal hujjikintooɓe fedde étudiant ji e nder leydi Mauritanie. To leydi Sénégal, ma en kaale ɗiɗo 25 million haalis CFA e oɗo kadi 1500 kilo, taw ko marchandise mo moƴƴaani mo gendarmerie leydi ndi fawi e juuɗe mum. Ma en kaal kadi e Talla Sylla, maire mo Thiès, tawtoyɗo e oɗo sahaa jooni lannda Macky Sall. To leydi Mali, ma en kaale discours gadano mo Amadou Toumani Touré, gardinooɗo leydi Mali, gonnooɗo to leydi Sénégal, waɗi e nder leydi he. Ma en kaal kadi e ngarmi ngara musɗo baɗɗo kay hakkunde koninkooɓe leydi Mali e yimɓe ngoɗo wuro wiyeteengo Kersigane. Ma en kaal to leydi Soudan e njillu oɗo biyeteeɗo Recep Tayyip Erdogan, taw ko hooreejo leydi Turquie waɗi tigi e nder leydi Soudan. To leydi Tchad, ma en kaale oɗo remaniement ministériel mawɗo baɗɗo e nder leydi he to RD Congo. Ma en kaale duppugol galle Joseph Kabila, taw ko kañum woni hooreejo leydi ndi, duppugol galle makko e to wiyetee Nord Kivu. Kabaruuji men njoolam njaɓeeri, so waktu o jaɓi, ma en njaha to leydi France, de Guatemala, to leydi Chine, to Afghanistan, to Russie. Bisimilla mon e kettuki, hoto ngoɗɗe jooni jooni jaañuɗen. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe, eɗen ngone altine 25 lewru bowte hitaande 2017. Kabaruuji men e ɗemngal Pulaar e sowta he musidɗo mon Ghali Abouba. Ko to leydi Mauritanie puɗɗorɗen, kaalen noon e kaaɗo lannda wiyeteeka RNDR Tawassul, ko lannda tigi wiyeteeka Rassemblement National pour le Réforme et le Développement. Ɓe ko jooɗinooma noon troisième congrès makka e ñande aljuma nde. Eɓe fotno noon suɓaade kay neɗɗo taw ko poɗɗo lomtaade oɗo biyeteeɗo Jamil El Mansour. Mbiyen lannda ka noon yimɓe 10 ƴettanooma heen walla yimɓe 10 ngembinooma heen, tawa kamɓe fof ko jogiiɓe tuuya yiɗde lomtaade mo ardaade lannda ka. Mbiyen e nder ɓeen yimɓe 10 noon ko nayo e maɓɓe tan ƴetta, ko ɓeen tigi mbaawi titnude kuule potnooɗe ƴetteede. Ɓeen nayo noon ƴettaama, ko ɓeen tigi woni oɗo biyeteeɗo Hassen Wul Mohammed. Hassen Wul Mohammed ko kanko tigi woni maire leegal biyeteengal Arafat, e oɗo biyeteeɗo, e oɗo tawa kadi ko biyeteeɗo Cheikhani Wul Beybi. Cheikhani Wul Beybi noon ko membre exécutif lannda ka, e oɗo biyeteeɗo Mohammed Wul Seydi. Mohammed Wul Seydi kañum hoore mum ko membre du conseil de Soura, e oɗo biyeteeɗo Mohammed Quluma, Mohammed Quluma Wul El Hadji Cheikh, o noon ko député, tawa kadi ko député lannda ka, ko député lannda ka, ko kanko kadi wonno cukko oɗo biyeteeɗo Jamil El Mansour. E ñalawma he noon en keɓi kabaaru wonde kay oɗo mo kalɗen sakket biyeteeɗo Mohammed Wul Qulum Wul Cheikh, wonde kay o yalti tigi, o hayti yaade ɗaftondiral, o hayti yaade e ɗaftondiral kay ɓe ngonti yimɓe tato e oɗo sahaa. E haa jooni noon anndaaka holko saabi ko oɗo biyeteeɗo Mohammed Quluma ko haɗi ɗum yaade ngal ɗaftondiral. Ene sikka tan noon ko sabu cehilaagal makko kay e ɓattaade mo oɗo biyeteeɗo Jamil El Mansour, ko sababu ɗum kay o salori kay yinde kay wonde ardiiɗo arduyaade mbiyen lannda ka. Haa jooni ko to leydi Mauritanie keddoɗen, hono no mbiruɗen e ngardini kabaruuji men e laawol ummoraade Akjoujt faade Nouakchott. Ko accident musɗo waɗi e ngol laawol ñande aset 23 lewru bowte ngonɗen ndu. Mbiyen ko minibus gooto, taw ko minibusuji innirteeɗi ga e nder leydi Mauritanie biyeteeɗe Mari Cuy. Ko on minibus tigi taw o ummino ko nder ngoɗo wuro wiyeteengo Atar, omo yaaɓani Nouakchott. Ko on minibus noon mbiyen o yani tigi e laawol, tawa kadi o yani ko 80 kilomètre ko adii kay komo yetto wuro Nouakchott. O yani noon koye diiwaan, tawa on diiwaan ene tolno tigi to ngal ɗo boowal, ene tolno tigi to boowal laaɗe diwooje biyeteegal Umm Tumsi. Boowal ɗe laaɗe diwooje Umm Tumsi ngal Nouakchott, ko ɗoon tigi accident o foti tolnaade. Mbiyen e nder accident noon, chauffeur bus o e yimɓe nayo woɗɓe mbaasi heen pittaali mumen. Kamɓe njoyo fof noon ɓe maayi ko sur place, ko ɗoon e ɗoon ɓe maayi. E nder ɓeen maayɓe noon, heen ɗiɗo ko rewɓe, heen ɗiɗo ko rewɓe. rewɓe, heddiɓe ɓe ko worɓe. Eɗen ñaago Allah tan nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe. Eɗen mbiya kadi dognoɓe woto werlaji ɗi ha tengte ɓeɗo, taw ko dognoɓe ɗiɗo werlaji biyeteɗi mini bis ɗi hinde mari cuyno ɓe jarata jaam jaam. Ene teska kay eɓe doga dogdu fakkidu no fewi. Ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen, hono no mbiruɗen e kabaruji men, kalen noon e oɗo biyeteɗo Dia El Hadji Ibrahima. Dia El Hadji Ibrahima noon o suɓama tigui e oɗo saaha yo won kay koolaɗo kuuɓal hujjikintoɓe sanɗaji duɗi jaaɓi ha tirɓe nder leydi Mauritanie. Woni ko wiyete secrétaire général du syndicat national des étudiants de Mauritanie. Mbiyen noon ko Dia El Hadji Ibrahima noon, Dia El Hadji Ibrahima noon o jibina tigui koye nder, o jibina koye nder wuuro Boggue, o jibina koye hitande 1987, woni hitande 1987. E nder ngoɗo wuuro wiyetengo Ɓagge, ko ɗon tigui o janggi école makko, taw ko école makko togoso e école makko hakkudejo. Mbiyen lycée makko noon o waɗi tigui ko nder ngoɗo wuuro wiyetengo Kahayɗi, ko toon kadi o waɗi, o heeɓi baccalauréat makko. Caggal nde o heeɓi baccalauréat makko noon, o ari tigui to del jaaɓi ha tirgal Nouakchott, tawa kadi o yaari ko banggu faggu, o yaari koto banggue droit, o yaari tigui, o yaari duɗal jaaɓi ha tirgui Nouakchott, tawi kadi o yaari koto banggue to wiyete droit civil, droit public, to droit public, ɗum tigui o waɗatno e ngal ɗo duɗal jaaɓi ha tirgui o yaari e oɗo saaha joni noon mo kaala tan, o woni tigui koye heblude ko wiyete master, o woni koye heblude ko wiyete mémoire makko, o woni koye heblude mémoire makko master 2, tawa kadi ko droit international public. Ko adi noon komo suuɓe yo won secrétaire général mbiyen syndicat ji étudiant ji, tawa kadi o wonino, tawa kadi kanko wonno tigui, o tawa kadi ko omo wonno tigui, tawa kadi kanko suuɓano wonno, kanko wonno tigui gardino ko fate l'organisation nden, kanko wonno chargé à l'organisation, kanko wonno chargé à l'organisation mo étudiant ji, ɗum noon wonno ko hitan 2016. Mbiyen Dia El Hadji Ibrahima noon, o wi woni fandal makko e oɗo saaha ko dendagal étudiant ji wonɓe e nder leydi Mauritanie, nde kamɓe foof ɓe nanngodirta, ɓe gona neɗɗo goto, ɓe jogo fandare wotere. Fandare mabɓe noon ko nde beele kay ɓe étudiant ji Mauritanie naaɓe ene mbawa tigui hebde haqqe mumen ha timma, jangdine jangde moƴƴere, heble keblo moƴƴo, ɓe keble heblo moƴƴo, ɓe jangguinde jagdi moƴƴiri, ɓe mbaadi pewndi kay, nde wonno kay ko étudiant ji hande kañumen tigui gontata ko fonctionnaire uji janggo. Étudiant ji hande ko kañumen tigui gonata fonctionnaire uji janggo, ɗum noon soɓe keblaka hande heblo moƴƴo, janggo e jaam soɓe goni fonctionnaire uji, ɓe gonata ko fonctionnaire uji bonɗi. Ɗum noon eɓe ñaagui laamu ngu nde wattata hakkillaji étudiant ji, beele kay ɓeɗo étudiant ji e janggoɓe fof école aji, tawa kadi ɓe jettaki to Juɓel Dal hay, beele kamɓe fof eɓe jogo jangde moƴƴere, ɓe formé kadi formugol moƴƴol. Ko ɗum tigui woni fandare oɗo biyeteɗo Dia El Hadji Ibrahima. Mbiyen ɓe mbaɗi yilirde mabɓe noon, yilirde nde ko ni wayi. Oɗo Dia El Hadji Ibrahima ko kanko tigui woni koolaɗo kuuɓal, koolaɗo kuuɓal woni ko wiyete secrétaire général, mbiyen cukko makko gadano noon ko oɗo biyeteɗo Bocara Oumar Diallo, cukko makko ɗiɗaɓo ko biyeteɗo Hafsa Kébé, mbiyen ka, mbiyen noon oɗo taw kalfinal mbiyen oɗo noon caktowo kabaruji woni oɗo biyeteɗo Ibrahima Mamadou Ndiaye. Ibrahima Mamadou Ndiaye woni caktowo kabaruji walla mbiyen chargé à la communication. Oɗo moftowo ngaalu noon woni oɗo biyeteɗo Awa Dia, e korowo ngaalu mabɓe wiyete ko Lamine Camara, ko ɗum nde woni yilirde mabɓe. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen, nde ɗon leydi Mauritanie noon mbiyen ñande aset 23 lewru bowte gonɗen du e nder Nouakchott, tawa kadi ko nder leegal biyetengal Riyad. E nder Riyad noon ko tana musɗo waɗi toon ko babiraɗo goto jaaro e duuɓi 60 pawɗe, ko kanko tigi ƴetti ɓoggol, o ngabbi tigi dow mbildi huɓere makko, o haɓɓi ɓoggol ngol e mbildi he. Caggal nde o haɓɓi noon, o waɗi worso worso nde o nanni hen hoore makko, o welti. On paami tigi o warti ha e oɗo saaha joni noon, hay goto anda holko saabi kay oɗo babiraɗo ne warto. Mbiyen caggal noon, en teska noon e oɗo saaha wargoji kay e wartade e gueɗe ganɗe mbaɗni ko en jangguji ne keewi e nder leydi Mauritanie ha tengti e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Nouakchott. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen, kaalen noon e kaɗo landa wiyete ko PMC Arc-en-Ciel. PMC Arc-en-Ciel won tigi timol yalta yeeɓe, ko ɗum tigi ka landa tigi, tawa ardi kan landa ko oɗo biyeteɗo Monsieur Balas. Monsieur Balas noon kañum ardi kan landa, mbiyen e ɗeɗo balle noon ɓe mbaɗino tigi ka landa taƴima tigi délégation timmuɗo e gardugol Monsieur Balas. Ɓe mbaɗi noon ɓe mbaɗino jillu mabɓe noon walla ziyara mabɓe, tawa kadi ɓe juuroyno ko oɗo biyeteɗo Ceerno Alassane Baro, tawa e oɗo saaha kañum tigi fiila lefol Baro, Ceerno Baroɓe. Kanko Ceerno Alassane walla mbiyen Ceerno Baroɓe mo tawe tigi e nder ngoɗo wuuro Nouakchott, mbiyen délégation timmuɗo noon yeehi tigi juuroyademo, yeehi juuroyademo e nder galle makko. Caggal noon gardugol mbiɗen oɗo biyeteɗo Balas mawɗo landa ka, ɓe jaadi tigi e oɗo biyeteɗo Sy Mamadou Kalidou, e oɗo biyeteɗo Abou Mbodj, e biyeteɗo Mama Diagana, e biyeteɗo Dikko Maytou, Sy Boubou Mody, e biyeteɗo Ñaña Samba, e gardugol mbiyen place, ko kamɓe tigi njeyano yiide tigi Ceerno Baroɓe. Ceerno Baroɓe noon holliri hen weltare mum no fewi, ɓe ñaguima duwaw kadi duwanto leydi ndi, nde duwanto leydi ndi, duwano landa ka kay, beele landa ka ne heeɓa fandare mum. Fandare landa ka noon e oɗo saaha ko beele kay ɓesgu Mauritanie naɓe foof ene gona neɗɗo goto naggodira, moni foof heeɓa haqqe mum ha timma. Ko ɗum tigi woni darde principal kaɗo landa wiyete ko arc-en-ciel walla mbiyen PMC arc-en-ciel woni timtimol. Sen ummima to leydi Mauritanie, ko ɗon tigi jaɓanten to leydi Sénégal. To leydi Sénégal toon noon mbiyen koninkoɓe, tawa kadi ko koninkoɓe ɓe hinde gendarmerie, tawa kadi ko joguiɓe oɗo scanner, tawa kadi ko tawteɓe e nder oɗo diwan biyeteɗo e oɗo diwan, tawa tawteɓe e oɗo diwan biyeteɗo, e nder oɗo diwan biyeteɗo Diamniadio. Mbiyen kamɓe noon ɓe pawi juuɗe mabɓe tigi e fodde 25 million, tawa tigi ko haalis hakkude kay biyeji dollar, biyeji euro e biyeji franc suisse. Mbiyen ɗum noon waɗi tigi ñande 19 lewru boote lewru hitande gonɗen nde. Mbiyen scanner o noon holliri tigi ɗum, scanner o noon fawama toon tigi walla o joƴƴinama toon gila hitande 2016. Ɓe nangui noon mbiyen 25 million, tawa ko haalis hakkude biye euro, biye dollar. Mbiyen ɗin haalisaji noon tawa tigi kene yinno na yaltude leydi ndi, tawa kadi wona e lawol. Mbiyen e o saaha noon ko yimɓe tato nangga ene joguino ɗin haalisaji, ɓen yimɓe tato noon hen yimɓe ɗiɗo ko hoɓɓe, tawa kadi ko hoɓɓe tigi e diwan leydi Sénégal. Ko hoɓɓe noon tawa leydi mabɓe ndi ne wadde tigi ceerol e leydi Mauritanie, kanko mawɗo koninkoɓe ɓe gendarmerie, hono biyeteɗo lieutenant Atou Mbou, o jaɓani ɓayyinde inde ɗe. Mbiyen noon ko ɓooyani mum kadi ko yimɓe kadi tawa ko gendarme aɓe e gardugol lieutenant Dieng, ko kamɓe tigi pawi juuɗe mabɓe, ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e nder garage goto, ɓe tawi ɗon ko werlaji tigi, werlaji to cersete, ɓe tawi ɗon tigi ko marchandise uji no cerse, fodde 1500 kilo, taw ko marchandise bonɗo hakkude mo dada mum ɓenni tan e marchandise uji, taw ko marchandise mbaɗaɗo piraté, woni ko wiyete contrefaçon. Mbiyen ko ɗum noon, lieutenant Dieng e yimɓe mum pawi junggo mum tigi e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Dakar. Kanko o lieutenant Dieng noon omo waɗa erango faade dendagal ɓesgu Dakar, Sénégal naaɓe, ɓe gona Sénégal naaɓe foof ne mbattata hakkillaji mum kay e oɗo saaha joni ko ñamata e ko codata, saabu kay ne teska guila gueɗe ñameteɗe ha e gueɗe kay ko wayno médicament ji, safaruji foof ene heewi e oɗo saaha, taw ko gueɗe biyeteɗe contrefaçon woni gueɗe ɗe moƴƴani walla datu mumen ɓenni. Ɗum noon eɗen mbiya yimɓe tan yo mbattu hakkillaji, kala coɗɗo hunde ko adi kene ñama walla kene yalta boutique mo soodi yo dar kay ndeke kala, saabu kala ko coɗɗa ene winde date mum, ene winde date nde fewnete e date mum nde gasata. Ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen, kalen no mbiruɗen en gardini kabaruji men, kalen e oɗo biyeteɗo Talla Sylla. Talla Sylla noon o jeeya tigi koye landa, o jeeyano koye kaɗo landa wiyete ko rewni landa Idrissa Seck, ko kanko kadi woni maire mo wuuro Thiès. Mbiyen oɗo saaha foof noon kanko Talla Sylla omo holliranno kay wonde ko ƴamoyowo lefol laamu, ko ƴamoyowo lefol laamu e hitande 2019, yidde kay ardade leydi ndi. Mbiyen e ñalawma hanki o noon yeeso jayndiyankoɓe holliri tigi wonde o hayti ɗum ha laaɓi, o ɗacciti ƴamoje lefol laamu ha laaɓi, o haalani noon tan, o holliri kadi wonde e oɗo saaha o eggi rewmi ha laaɓi, o fayi tigi to landa Macky Sall, o fayi to Macky Sall kay ko o holli tigi ma o addu ballal makko kay, taw ko ballal makko, doole makko no fotirno e dendagal yimɓe makko wonɓe caggal makko, kamɓe fof kay noɓe ballirta Macky Sall, noɓe ballirta Macky Sall kay e sumgoji hitande 2019, beele kay ene heeɓa polgu. O holli noon kanko woni fandare makko tan ko yidde liggade e wuuro Thiès ngo, saaha fof omo yiɗa liggade e wuuro Thiès ngo, kono o holliri tigi ko conseiller ji makko taw ko jeeyaɓe e landa rewni ko kañumen tigi tamo gollade no yiɗiri ni. Mbiyen, ɓeɗo noon yimɓe taw ko yimɓe rewmi, taw yimɓe rewni tigi tawateɓe e nder landa makko kolliri ɗi, yimɓe rewmi kolliri tigi wonde jaagol, Talla Sylla tawtode e oɗo biyeteɗo Macky Sall wona hunde bettuɓe mo. Eɓe ganduno kay mataw Talla Sylla ko oɗo saaha tan ɓayino o ɗin konnguɗi, kono kay eɓe ganduno gila ko ɓooyi ko ɗum woni sok soktata e nder ɓernde makko, ko ɗum sok soktanno e nder ɓernde makko, mataw ko oɗo saaha joni tan o felliti ɓayini ɗum. Ɗum noon eɓe mbiyamo tan lawol jaam, walla ɓe mbiyamo ko tubakoɓe mbiyata bon vent. Kabaruji men e ɗemgal Pulaar joni joni, dawal ɗiɗi hoto goɗɗe. Kabaruji men ɗemgal Pulaar, dawal ɗiɗi bal ko fuɗortoɗen ha joni ko leydi Sénégal keddortoɗen. To leydi Sénégal noon mbiyen yimɓe nayo, taw ko yimɓe jeeyaɓe e ndiɗo leydi wiyetendi Rwanda, tawa kadi ko ñawanoɓe noon, tawa kadi ɓe tumano koye wargoji leñam leñamagu biyeteɗi génocide bannoɗe tigi e nder leydi Rwanda. Mbiyen ɗin wargoji noon tawa bannoɗe tigi gila hitande 1994, mbiyen gila 1994, taw ko génocide ɓurɗo bonde bannoɗo e windere bannoɗo tigi to Rwanda. Mbiyen, o ngan sanga noon ko ngol ɗo leñol, taw ko leñol wiyetengol Tutsi, ko kañumen tigi mbarno mbaɗno warngooji bonɗi. Mbiyen yimɓe maɓɓe noon, ya joga kay e yimɓe, taw ko ɓeen yimɓe tuumanooɓe tigi e ɗiin warngooji, no maɓɓe kay ñaawaama tigi, ñaawanooma, walla maɓɓe noon, yoga e maɓɓe noon ñaawa tigi ko ñaawoore kadi nguurndam mumen. Mbiyen e nder ɓeen ñaawaaɓe noon, e oɗo sahaa nayo e maɓɓe ngaddaama tigi nana coka e nder leydi Sénégal. Ngaddaama kay tawa kadi ɓe ngadda koye suturu e nder leydi Sénégal, eɓe tawe noon e oɗo sahaa e nder kaso leydi Sénégal, tawa kaso ko kaso biyeteeɗo Sébikotane. Sébikotane noon ene tawe tigi e naatirde wuro Dakar. Mbiyen noon Sénégal noon woni tigi e oɗo sahaa leydi tataɓiri e nder Afrique, taw ko leydi jaɓɓotooɓe ɗiɗo prisonnier ji, taw ko prisonnier ji taw tuumaaɓe e oɗo guerre biyeteeɗo Rwanda, guerre mo Rwanda. E nder ɗin prisonnier ji addaaɓe tigi e nder leydi Sénégal, en tawa maɓɓe tigi oɗo biyeteeɗo Edouard Kamemera. Edouard Kamemera noon kañum wonno jaagorgal leydi Rwanda e ngaan saanga, taw ko jaagorgal kalfinaaɗo geɗe nder leydi, woni ministre de l'Intérieur. Ene tawa maɓɓe kadi oɗo biyeteeɗo Mathieu Ngirumpatse, o noon ko hooreejo nde ɗo fedde wiyeteende RMDP, woni Mouvement Révolutionnaire National pour le Développement. Mbiyen kamɓe ɗiɗo fof noon ko ɓe tuumanooɓe tigi, kadi ko ɓe tuumanooɓe e ɗiin warngooji. Eɓe ñaawa noon kaddi nguurndam maɓɓe e oɗo sahaa jooni noon. Ɓe ñaawa noon ko gila hitaande 2011 e oɗo sahaa eɓe tawe tigi e nder kasooji ɓe nder leydi Sénégal. Mbiyen fodde noon 37 neɗɗo, tawa kadi ko ñaawaaɓe e ɗin, e ngun fannu, tawa kadi ko tuumanooɓe warngooji ene tawe tigi hakkunde leydi Mali e leydi Benin. Sen ummiima to leydi Sénégal, ko ɗoon tigi njaɓanten to leydi Mali. To leydi Mali noon, no mbiɗen e gardini kabaruuji men, ma en kaal tigi ɗo henne, taw ko ciggiɗen seeɗa e discours o, e seeɗa e discours oɗo biyeteeɗo Amadou Toumani Touré, taw ko gardinooɗo men noon ardaade leydi Mali gila hitaande 2002 haa hitaande 2012. Amadou Toumani Touré arti e oɗo sahaa jooni e nder leydi mum Mali. E nder discours makko noon mo waɗi, ko ɗum ɗo tigi woni ko haali heen. Ko mbelamma mawɗo woni nimi, min Amadou Toumani Touré artude e nder leydam. Ko adii fof ko manoram e njettoram faade kay e ñanoram e njettoram faade kay e denndaangal ɓesngu malinaaɓe fof. Mbaɗa ñaago Allah noon, mbaɗa duwano denndaangal ɓesngu malinaaɓe, gila eɓe ngona malinaaɓe to koninkooɓe haa to civil en fof. Maayɓe kay taw maayi koye ɗiɗo geeruuji, maayɓe e nder oɗo guerre noon, taw kadi ko guerre mo rewaani laawol. Mbaɗa duwano kadi denndaangal ɓesngu malinaaɓe, eɓe ngona malinaaɓe fof gaañiiɓe e heɓɓe caɗeele, taw kadi ko oɗo guerre saabi ɗum. Mbeɗa yetta kadi njettoram kadi faade e musidɗam Ibrahima Boubacar Keita. Ibrahima Boubacar Keita, laamiiɗo hooreejo leydi Mali, dariiɗo kay dadi, waɗi feere mum fof, waɗi heen doole mum, haa mbaawmi artude kay e nder leydam. Mi yetti kadi, mi manti den hooreejo jaagorɗe e leydi ndi, hono denɗam biyeteeɗo Ousmane. Mi yetti kadi denndaangal mennooɓe wonde hooreeɓe jaagorɗe, gila sahaa kay mo ngonmi président haa e oɗo sahaa jooni. Mi yetti kadi denndaangal jaagorɗe leydi Mali fof. E oɗo sahaa mi yetti kadi denndaangal koniyankooɓe, no denndaangal, mi yetti kadi denndaangal sarɗiyankooɓe leydi Mali. Mi yetti denndaangal sarɗiyankooɓe leydi Mali, mi yetti kadi denndaangal ɓesngu malinaaɓe arɓe ɗo jaɓɓaade mi, ngoppi haajuuji mumen e hammuuji mum. Mi waawaa noon gaynude discours am, tawa kadi mi yettaani ɓesngu Senegaal naaɓe. Ɓesngu Senegaal naaɓe, miñiraaɓam, mawniraaɓam e denɗiraaɓam, jaɓɓiiɓe kay, kollirimi, tiiɗnipinmi fof haa mbaɗa waɗi duuɓi 5, duuɓi 5 e lebbi 8 e nder leydi he. Nde pinmi fof, mi sikka mataw ko e nder leydi he njibinaami walla ko heen njeyaami. Teddungal noon kadi e njettoram, miin e njettoram teeŋtude miin e gallam faade kay e Macky Sall. Macky Sall, hooreejo leydi Senegaal, jaɓɓiiɗo mi kay, bismii kam tigi e nder leydi Senegaal. Mami maayi miin Amadou Toumani Touré, mi yejjitaani tigi terenga, woni tigi teddungal ngal leydi Mali, ngal leydi Senegaal naaɓe njaɓɓii kam. Kanko Amadou Toumani Touré, haa jooni kanko haalata, o wii e nder discours makko he, o holliri tigi wonde yiɗde teeŋtinde kay, wonde teddungal o teddinira e hormo mo hokka e nder leydi Senegaal. O wii, mami rokku on noon geeruuji tati, heen yeru gooto ko o wii, tuggu en ma nde ngarmi e nder leydi Senegaal, njuulanmi tigi ko nder juma gooto. On juma noon woni tigi ko nder hôpital biyeteeɗo Dantec. Tuggan ma ko naatmi e leydi haa ñande so weeti mbaɗa ummo toon. Kala waktu mo njuulmi e kala ñalawma, so min njuuli e on jama, denndaangal juulɓe e on jama, kamɓe fof ɓe ummoto, ɓe payam, ɓe calminami, mone maɓɓe fof kadi salminirami juuɗe ɗiɗi. Yeru ɗiɗaɓo, o wii caggal nde naatmi e nder leydi Senegaal, e nder Dakar, waɗi saanga gooto, njaami tigi, mbinnditiimi e salle gooto, taw ko salle batteeɗo sport. Njommi heen laabi tati, caggal ɗum joom salle o ari tawi kam ɗoon, o wii ko Amadou Toumani Touré, mbiimi naam. O wii caggal hannde haa njalta leydi ndi, a wonta ya yoɓ mbuuɗu ngootu ɗo e nder salle. Salle o ko salle ma, waktu mo njiɗɗa e no njiɗirɗa fof ko noon. O wi yeru tataɓo mo ndokkatmi on, o wi waɗi gootel mbaɗa fayi e on salle sport, taw ko hiiri no feewi, mbaɗa heñi, ƴettumi taxi. O wi nde njolmi e taxi o, njippimi e taxi o, njaltinmi haalis, mbimi mbaɗa yoɓa taxi o, joom taxi o ndaarimi no feewi, wi kam an kam ko nandu walla ko kañum, ɗum wona Amadou Toumani Touré, mbimi a ko min Amadou kay. O wi kam min kay a yoɓata kam, a yoɓata taxi am, sabu ɗum wonni kam belamma no feewi. O ɗum ɗo noon ko geɗe tati yidde anndinde on kay, min Amadou Toumani Touré, wonde kay mi teddinaama tigi, mi hormaama e nder leydi Sénégal. Mami maayi noon, mi yejjitaani ngal teddingal. O wi noon, mbaɗa jogii taanam en, taanam en noon njanngini kam wolof seeɗa. E nder wolof o, mi wi on jarajof. O wi kadi no Pulaar heewiri ni, e no Pulaar naaɓe, no Haalpulaar en mbiyata mi sahaa fof ni, on njaaraama no feewi, yo Allah yoɓ on njoɓdi moƴƴiri. Ɗum noon wona konnguɗam, ko konnguɗi Amadou Toumani Touré. Haa jooni ko to leydi Mali keddoɗen, kaalen noon e ngooɗo wuro wiyeteengo Kersingane. Kersingane noon mbiyen ñande aljuma ɓennuɗo o ko ngarmi ngara musɗo waɗi kay hakkunde ɓen yimɓe on diiwaan, hakkunde ngoon wuro e gendarmerie mo diiwaan o. Mbiyen ngarmi ngara o noon yimɓe heewɓe ngaañiima heen, e nder ɓeen gaañiiɓe baabiraaɗo gooto waasi heen fittaandu mum caggal gaañannde makko. Yimɓe heewɓe noon ene tiwmi tigi taw ko oɗo sarɗiyanke, taw ko sarɗiyante ngooɗo wuro wiyeteengo Yeli Mane, biyeteeɗo Mamadou Hawa Kasama, Mamadou Hawa Gassama, eɓe tuumi tigi ko kañum saabi tigi walla ko kañum yamiri gendarmeɓe yo ngar piya ɓe. Mbiyen kanko oɗo noon biyeteeɗo Mamadou Hawa Kasama ene teska tigi wona ngol ɗo laawol o heewi waɗde geɗe mbaɗe ni, sabu ene teska kay e sahaa kay caɗeele bannooɗe hakkunde oɗo biyeteeɗo Maro Coulibaly, ko kanko saabino ɗum. O saabinooma kadi e hitaande 2010 haa hitaande 2011, hakkunde yimɓe on diiwaan kay e gonnooɗe on maire biyeteeɗo Madame Koyta, Madame Koyta. Mbiyen kanko noon ene teska ngan saanga noon o hiino tigi haa o ɓoorta wutte teddungal makko, woni ko wiyetee immunité parlementaire makko haa itta. O ɗeɓino ñaaweede, hawri tigi e hitaande 2012, hawri tigi e coup d'état bannoɗo ɗon haa Amadou Toumani Touré ummee laamu. Ko ɗum noon faabinoomo mbiyen e oɗo sahaa jooni noon yimɓe heewɓe ne tuumi wonde kay ko kanko waɗi geɗe mbaɗe ni. Kanko noon mbiyen walla ɓen on diiwaan noon adduno ngarmi nga adduno ɗen sababu noon ko kamɓe yimɓe wuro ngo caggal kay nde ɓe nattuno hoolaade maire diiwaan ɓe mbi kay ma maire o iwa. Maire o noon ɓe tumno ɗum ko mbuñaari e ñamde kay yoga e balle taw ko balle paaɗe e commune o. Ko ɗum tigi saabi o ngarmi ngara musɗo haa waɗi yimɓe heewɓe ngaañi mbiyen neɗɗo gooto waasi heen fittaandu mum. Yimɓe Fray, yimɓe noon taw ko Malinaaɓe eɓe jibinande Kaayi, eɓe jibinande on diiwaan, mbiyen wonɓe jibinande Kaayi, wonɓe tigi e nder jibinande Kaaynaaɓe, e jibinande Yeli Manenaaɓe, wonɓe wuurɓe e nder leydi France. Mbiyen ɓe mbaɗino noon seppooji maɓɓe yeeso consulat maɓɓe gonɗo mo Paris, namdaade kay oɗo biyeteeɗo Mamadou Hawa Kasama, nde ɓortete kay haa laaɓa e wutte sarɗiyankaagal, nde o ittete kadi e kaaɗo lannga wiyeteeka IRD, nde o ittete e lannda ka haa laaɓa. Sen ummiima to leydi Mali, ko ɗoon tigi payten to leydi Soudan. To leydi Soudan noon, mbiyen Recep Tayyip Erdogan, taw ko hooreejo leydi Turquie, o yaawi njillu makko tigi e nder Soudan. Gila ñalawma hanki o yettiima tigi e nder Khartoum, laamorgo leydi Soudan. Mbiyen o jooɗdiima noon e nanndo makko, sehil makko Umar El Bashir, hooreejo leydi Soudan. Ɓe ciifondiri noon ciifanɗe mawɗe no feewi, gila to bannge njeeygu haa to bannge koninkaagal. To leydi Tchad paaɗen, mbiyen leydi Tchad noon e oɗo sahaa ene tawee tigi e caɗeele mawɗe. Caɗeele mawɗe noon taw ko bannge faggudu, mbiyen sahaa fof noon laamu ngu ne ƴetta peeje no leydi ndi kay waawi wuurdude. E oɗo sahaa noon mbiyen ɓe mbaɗi remaniement ministériel mawɗo. E nder remaniement noon mbiyen e ñalawma hanki o, hono hooreejo jaagorɗe maɓɓe biyeteeɗo Albert Fahimi, Fahimi noon o holliri tigi doggol makko. E oɗo sahaa noon o holliri tan ko 24 jaagorgal, ko ɗum tigi woni gouvernement makko. Mbiyen e gouvernement ɓennunooɓe ngonnoo 37 jaagorgal, e oɗo sahaa noon ko ɓe 24 tan. Mbiyen o holliri noon fodde e oɗo sahaa noon e nder ɗeen jaagorɗe 24, heen 18 ko worɓe, heen jeenayo ko rewɓe. E nder ɓeen kadi ene tawee heen yimɓe secrétaire uji ɗiɗi, mbiyen 19 jaagorgal limojama e oɗo sahaa, yimɓe njeetato hesɓe kadi jaagorɗe kese naati. Ko to Guinée Équatoriale paaɗen, mbiyen ko halfinaaɓe ndeenka e kiisal maaje Guinée Équatoriale, ɓe kolliri tigi gila ñande 12 lewru décembre, ɓe nanngino 200 sagarata ko Nigérianaaɓe, 200 sagara Nigérianaaɓe, kamɓe fof noon ɓe njinnoo yahde ko to leydi Gabon. Gila ndeen noon ko ɓe uddanooɓe tigi e nder kasooji Malabo, laamorgo leydi Guinée Équatoriale. Ko ñalawma hanki o noon laamu Guinée Équatoriale nawtiiɓe tigi haa ɓe njetti keerol hakkunde maɓɓe e Nigéria weddiiɓe toon. Ko to leydi RD Congo paaɗen, to RD Congo noon mbiyen e ñalawma hanki o e nder diiwaan biyeteeɗo Nord Kivu, e nder galle, taw ko galle oɗo biyeteeɗo Joseph Kabila, hooreejo leydi ndi, mbiyen ko ñanngu musngo waɗi e galle makko. Ko jamma tigi, saanga 3 heures walla 4 heures du matin, ko nden tigi pelle jogitiiɓe njani e galle he. Ɓe tawi ɗon koninkooɓe ɗiɗo reenannooɓe galle o. Ɓe mbari ɓeen koninkooɓe ɗiɗo, ɓe nduppi galle o haa wonti conndi, haa wonti ndoondi. Mbiyen galle o noon en tawata mum 43 appartement, kanji ko appartement ji tati foof, ha e oɗo saaha mo kalɗen en tawi tigui curki nana surka e o ɗin galleji. Mbiyen noon en tuma noon ko nde ɗo fedde taw ko fedde joguitinde wiyeteɓe May May, ko kañumen tigui mbaɗi golle mbaɗi ni. Kabaruji men, Jolam Jaɓeri pudortoɗen koto leydi France. E nder leydi France noon mbiyen e nder oɗo gal, nder ndiɗo leydi ngoɗo wuuro wiyetego Calais, mbiyen ko neɗɗo goto, ko ɓandu neɗɗo goto, taw kadi ko debbo yiita tigui ene maayi. Yiita omo maayi noon, ɓandu ndu omo waɗa tigui nder sac, taw ko sac sport, omo waɗa less lesso kay, omo huura comci e gueɗe goɗɗe mbaɗi noon. Mbiyen ɓandu noon tawama tigui ndu fuɗɗima gammotinde ko ñande alarba nde o yiita, tawa ndu fuɗɗima gammotinde. E ɓen mbaɗa loskoji mabɓe noon, ene tuuma noon debbo o ko Afrique najo, ko jibinande Afrique najo. Eɓe mbaɗa loskoji noon, ɓe loskoji mabɓe noon autopsie gadana holiri tigui wonde ɓandu ndu ala kay maale piile. Eɓe jokki ko loskoji mabɓe noon, nde wonno noon kay eɓe gandi neɗɗo kam warata hoore mum, waɗa hoore mum e nder sac korsa. Koto Guatemala paɗen, to Guatemala noon woni leydi, mbiyen hoorejo leydi ndi, o noddi tigui nando makko jagorɗo, hoorejo jagorɗo leydi Israël biteɗo Benjamin Netanyahu. O holliri tigui wonde kanko e hoore makko ko egginowo kay ambassade makko to, ambassade makko taweteɗo Tel Aviv, o artiri tigui to Jérusalem. On paami tigui ko Guatemala woni leydi garwinidi kay abbade oɗo biteɗo Donald Trump e yidde egginde ambassade mum kay. E oɗo saaha noon, donc Donald Trump o holliri tigui wonde dendagal leyɗele heɓoje ballal, taw ko ballal ummade e dawlaji dendu Amérique faade e mumen, tawa kadi soɓe jooɗima e woteji, taw ko Conseil de sécurité des Nations Unies, ɓen ne goota contre Amérique. O holli noon kala goɗɗo hankkadi taw yadani makko ko taƴowo ballal ngal ha laaɓa. Ko ɗum saabi noon ndiɗo leydi witendi Guatemala ene jeeya tigui ko leyɗele ɓurɗe wawde heɓde ballal ummade e dawlaji dendu Amérique. Koto Afghanistan paɗen, mbiyen e nder Kaboul noon, lamorgo leydi Afghanistan, ko janggo musgu waɗi toon e ñalawma hande, taw kadi janggo ngu waɗi tigui ko yeeso bureau ji, taw ko bureau ji renseignement sanga 7h40 waktu Afghanistan e ngan sanga enen eɗen goni e 4h10 du matin. Yimɓe jeegomo mbasi hen pitali mumen, yimɓe hewɓe mbarmi hen. Koto leydi Chine paɗen, to nder leydi Chine noon, leydi Chine noon holliri tigui alerte hanki o, leydi Chine holliri tigui fewni, ɓe pewni kay laana, ɓe jaltini laana goota, laana mawka, taw ko laana wiyetenga hydro avion. Hydro noon kala to nanɗon hydro ko ndiyam, fayata koye ndiyam. Hydro avion noon taw kadi avion ka wiyete ko AG600. Kan avion noon ko avion mawka kay ɓuuri ko mawnude dendagal avion ngaji juurotoɗi e ndiyam. Kan laana noon ko wawa ko tigi, e ko wawi tigi juurade e ndiyam, tawa kadi e ko diwa fodde waktuji 12, e ko wawi wonde waktuji 12 dow, e ko wawi jonnude kadi fodde 50 neɗɗo. Mbiyen hono makka e mawnude, taw ko laana mbawka juurade ndiyam meeɗa yiyede taw e windere he. Kanka laana ka noon woni fandare laada e mbaɗi ni walla nafoore mumen ko yaade kay ñifoyde cumuji e wawde kadi dandoyde yimɓe yoliɓe e nder maaje. Koto leydi Russie paɗen, to leydi Russie noon mbiyen ko bus goto naati tigi e nder yimɓe. Bus o noon naati tigi ene gurño yimɓe ha yimɓe joyo mbasi hen pittali men fodde yimɓe en jeegomo, fodde yimɓe 15 gañima hen. Yimɓe 15 gañima hen e oɗo saaha noon chauffeur on tawe tigi e juuɗe laamu. Duuɓi 17 joni noon ko gorko dognowo werla o woni tigi chauffeur omo dogna e taw ko mairie ji o dognata o liggonto. Mbiyen e oɗo saaha noon ene sikka tigi ko accident wona tew, ene sikka tigi ko accident tawa kay won ko erreur dognowo oto walla taw ko oto e hoore mum jogui ko wiyete défaillance technique waɗi panne. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo tigi wonno ko tonguɗen kabaruji men ñalawma hannde. Eɗen ero bandiraɓe tan nde tinnorɗen e koddigal, tinnoɗen e koddigal, koddigal noon to banggue hakkude men, koddigal moƴƴal noon walla koddigal fuɗɗoto tigi ko hakkude neɗɗo e joom suudu mum, hakkude gorko e joom suudu mum e hakkude joom suudu e joom galle mum. Yo koddigal moƴƴal won ɗon, kaldigal wona ɗon. Usten kadi waw sabuji ɗi, usten connexion ngaji ɗi. So jamma arti, babiraɗo o jippima are galle, yo wadde, yo fijje sukaɓe mum, yewtida e sukaɓe mum, haalda e coddiɗo mum. Rewɓe ɓe ne yoɓe goppu téléphone ngaji ɗi, so worɓe ɓe gaari, ɓe takko sara mum, ɓe ƴeewa ko yiɗi, ɓe ƴeewa ko cohli. E oɗo saaha joni, galleji mo garɗa foof, yimɓe foof nana ƴuuri e WhatsApp uji, yimɓe foof nana ƴuuri e WhatsApp uji. Hay sa salmini yimɓe, hay goto jabota kom, walla hay so jabimama darata hoore, andata ko debbo walla ko gorko salmini ɗum. Ɗum noon eɗen mbasiyo bandiraɓe kadi nde ustata WhatsApp uji ɗi. WhatsApp uji ɗi foti ko gollerede, kono kadi fotani tajje enɗe meje. Musidɓe tedduɓe, ko musidɗo moon, sehil moon, Ghali Abouba, yo Allah rokku en hirde jaam.